Jam hiire mon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe. Dingiral jamma bela hetto mbela. Jamma bela wona lacciri saño sah ngela. Jamma bela ko golle ñañoji junnira. Noon en ngarti haa hannde yidde jokkude ɗo daarol ndikiri joom mawlo. E nder deftere mawɗo men Yero Dooro Jallo. Tawi jooni naatten ɗo koye ƴamal Billo. Gorko gooto ina umma to laamorgo to, ara ɗoon e wuro he, ina wiyee Eli. Ko gorko laaɓtuɗo yitere, belɗo haala, baawɗo salminde, jiɗɗo sehlinaade hoɓɓe, keewɗo naamne e ɗo naatata. So omo yaha mbedda fof e jaɓɓal mum, neɗɗo fof e yeeso mum, e salminaandu mum, e mooso mum. Juulde juma daɗataa mo, o yaltataa ɗo dolo yaratee, ko waɗi nder luumo humpataa mo, ko waɗi nder binndirɗe laamu humpataa mo. Kala ñaawoore arande ko seede. Te hay gooto waawaa wiyde ko ɗo Eli waalata walla ko ɗum o golla. Omo anndi tuggude e pitoowo mbedda haa e laamɗo leydi. Kala ko waɗi e gure dewri he, ko kanko yettinoyta laamu ngu. Jiiɓde fof omo heen jiiɓa. Nden o nani hare Gelaajo e Mberkelɗi nde, o ummi o yettinoyi laamu ngu wonde Gelaajo Demmba Ngeemme ina yiɗi heɓtude Billo Demmba e juuɗe Mberkelɗi Sammba. Jooni Gelaajo naati e dewgal he haa Mberkelɗi ari, tawi mo. Tawi omo afli koyɗe Billo e nder dambordu, kiram nanngi mo, felli ɓe, kamɓe ɗiɗo fof o woofi ɓe. Gelaajo ummi, ɓe kaɓi haa ɓe mbonni wuro ngo. Enɗemeeje fof mboni. Ɗum ni, so laamu ngu ummaaki dartini hare nde, ko nde jogorde ummiraade, te ngol, so laamu ngu welsindiima, hannde ummitiima, leydi ndi fof warondirat heen. Nden o naanni laamu ngu haa naati, ngu felliti ngu daro heen. Kanko Eli, o haalani ɓe wonde hono Billo Demmba kaaleteeɗo e yodde e yonteede e jibinaaka e oɗo yonta fof. Kadi ko neɗɗo pinɗo no feewi, nde wonnoo ko tettu ɓii galle mawɗo, keewɗo ngalu, gannduɗo yimɓe. Jikku makko e tago makko fof yooɗdi ko e wonde debbo laamɗo. Kadi mawɓe annduɓe ina cifoo e makko ngartu moƴƴi, kono o meeɗaani yaltude galle e baam makko, ɗo no jibinaa, ɗo no resaa e nder galle he. Eli hebbini innde Billo nde e noppi denndaangal yimɓe laamu ɓe, haa ɓe njiɗi mo gila ɓe njiyaani mo. O haalani gooto e maɓɓe fof yo anndu dewgal Billo ngal ko jogorngal itteede. So ngal ittaama, yo oon ummo ƴama mo, kanko Eli o daro o walla ɗum haa resa Billo. O loowi ɓe haa gooto heen fof jooɗtorii ko kañum tan jogori ƴamde Billo ga yimɓe laamu ga. Gooto fof ina hooli tawde ina wondi e Eli heɓat Billo. Kono ɓe nganndaa sehil yimɓe fof wonaa sehil hay gooto, alaa heen mbo Eli wondi. Eli ko jawdi o ɗaɓɓata. Hono hojom tawi mawɓe laamu ɓe ndenti ngam diisnondirde e ƴeewde ko Eli haali ko. E nguuɗo batu, Koli, hono jimɗo nokku o, ari ina embo finnikini. Jaaƴe, mawɗo ñaawooɓe o, ari ina finnikini, ina duha. Malal, hono bees mawɗo reenooɓe hoolaare konuuji, ari ina finnikini, ina ñirɓini yeeso mum ngam hollude ko kañum ɓuri yiɗde reende hoolaare leydi e kisal yimɓe. Te alay sago laamu ngu daro heen ko ɓuri yaawde, nde wonnoo gooto heen fof ene soomi ƴamde Billo tuma nde dewgal ngal boni. Ɓe kaaldi haa ɓe kawru e nelde neɗɗo mbo wonaa ɓorniiɗo comci laamu, yo naw batakeeji, nodda ɓe yo ɓe ngar, ɓe nooro laamu. Yo Demmba Ngay ardu e Billo mum, yo Sammba Ngay ardu e Mberkeldi mum, yo Demmba Ngeeme ardu e Gelaajo mum. Nden nelaaɗo laamu o yettini batakeeji ɗi yo ɓe ngar, ɓe nooro laamu ngu ko ɓuri yaawde, ɓe ngummi, ɓe ngari ko ɓuri yaawde. Nden ñeeñɓe nokku ɓe nani Billo Demmba ari e wuro he, ɓe mooɓani galle njaarigi makko ngam yiɗde yiide mo. Mawɓe laamu ɓe Nde tinnoo Billo ari ina jippi galle Jibi Mabal, gooto e maɓɓe fof heñi, waɗi feere yiidi e Jibi Mabal, mbele ma wallu ɗum yiya Billo Demba. Jibi Mabal wii ɓe, janngo ma o rew ɗo njiyon mo. Ko ɗo Mabal anndi naggel mum ɓesni. Weeti subaka, rewɓe Mabal ina njiɗi hollirde koɗo mumen e wuro he, haa mawɓe laamu ɓe njiya mo. Ɓe mbii yo Billo ɗoftu ɓe to safrirde laamu, e ɓe calminoya neɗɗo maɓɓe ina toon sellaani. Safrirde nde to woni to ko ma peccita jeere, peccita galleeji laamu ɗi, nde njaha toon. Billo ɓoorni comci mum, ɓe njehi. Nden ɓe ngari haa e jeere he, yimɓe fof mooɓi, ndewi e Billo, ina njeeɓa, ina naamndoo to ndu fittaandu jeyaa e aduna he. Ɓe ngabbi kuɓeeje, ɓe ndarii e laabi, ina njeeɓa Billo Demba e ŋari mum ki woowaaka yiyeede. Ñeeñɓe ina pilti Billo Demba, yontaaɓe ina ñaaƴa e galle laamu. Ɗo ɓe cawndi fof, ɓe mbiya, "Celen ɗo, won mo min calminta," ɓe cela. Yimɓe laamu ɓe njalta, ina njeeɓa Billo Demba. Kala e maɓɓe jiiɗo Billo, ma ɗeɓa waasde neɗɗaagu mum. Ñeeñɓe ñalli yilnude Billo e nder galleeji laamu e nokkuuji julankooɓe mawɓe. Jamma dewɗo heno, laamɓe ɓe mbaali neldude mbaranguuji faade galle Jibi Mabal. Julankooɓe mbaali addude jawɗeele ina teddina Billo. Kamɓe mawɓe laamu ɓe, ɓe kawri woto haala ka nawe to ñaawirdu laamu to. Yo ɓe noddu moƴƴuɓe wuro ngo njooɗo, moƴƴitina hakkunde maɓɓe, kadi ɓe paamotira e maɓɓe. Haala dewgal ngal haale e yeeso moƴƴuɓe wuro. Laamu ngu haala heen feere mum, soklaani ko sukaaɓe ɓe ina ngara to baru to, hono Billo e Mbel Kelti e Gelaajo fof hoto ngarta. Moƴƴuɓe wuro nodda. Samba Ngay e Demba Ngay e Demba Ngeemel nodda ngari. Mawɓe laamu ɓe fof ngari. Jaaje, mawɗo ñaawooɓe ummi dari e baru he. O salmini baru ngu. O wi sukaaɓe ɓe hono Gelaajo e Mbel Kelti e Billo Demba, ɓe mbaɗi golle cukaaku te ko golle bonɗe. So tawiino ko woni yimɓe mbanno ko ɓe mbaɗi ko, ma ɓe cohe kaddi nguurndam maɓɓe. Kono nde wonnoo onon kon moƴƴuɓe leydi, on nganndiraaka bonannde, ko ɗum waɗi laamu ngu waawaa waɗde sukaaɓe mon ko boni. Kono tan kadi laamu waawaa yiide bonannde ina waɗee e leydi haa yimɓe ina pellondira tawa haalaani heen, sabu laamu waɗiraa e leydi ko ngam reende hoolaare e haɗde hareeji e tooñanngeeji. So tawii ko dewgal gaddungal nde ɗo hare nde ndentirɗen ɗo sabu mum hannde, tawde kiram yettiima haa fellude yimɓe, ɗum yonii seede wonde ɓeen natti waawde wuurdude e dewgal. So tawii oɗon mbaawi ittude ngal, tawa laamu naataani heen, enɗam mon bonaani, ngitton ngal. Onon fof, kooron gure mon, tawa sukaaɓe mon cohaaka, leeptaaka, wona laamu ngu hooliima firin o ñifi hakkunde mon. So on mbaawaa, laamu ngu itta ngal ngam reende hoolaare e danndude pittaali. Sabu e ngol, so haala dewgal ngal artii ɗo laawol konngol, ka ɓennat ɗo, sabu ka ñaawoytee ko to ñaawirdu laamorgo leydi to. Eɗen mooli Joomiraaɗo ko nawi toon neɗɗo saka ñaawoore mum. Ɗo laamu ngu rewno fof, waɗi yimɓe mum njani e Samba Ngay, haw fodani ɓe so o hooti wuro maɓɓe haw decci, mo firtu dewgal ngal tawa o deeñi enɗam maɓɓe. Nden Samba Ngay hokki ɓe konngol wonde so o hoori o ittat dewgal ngal, batu ummi saahi. Jaaje, mawɗo ñaawɓe o wi, caggal lebbi 3, mami nelton neɗɗo ara ƴeewde ɗo njaarton e dewgal he. Mawɓe laamu ɓe teddini ɓe ɗoon balɗe, ɓe ngummi, ɓe kooti gure maɓɓe. Caggal lebbi 2, Samba Ngay noddi mawɓe wuro Aali, o holliti ɓe wonde o felliti firtude dewgal sukaaɓe makko Mbel Kelti e Billo, caggal nde o yenanaa ɓe natti waawde wuurdude dewgal. O yetti Demba miñiiko no feewi, o wi tuma nde kumanmi dewgal ngal, mi waynaaki Demba. Mi ummi tan, kummi dewgal ngal. No ngal wayi mettude ni fof, haa e oɗo ñalawma hannde, o meeɗaani haalde heen hay konngol gootol, tawi kadi ko o ɓiɗɗo gooto o jogii e nguurndam makko. Ɗo haalata ɗo tan o woyi, o wi yo Allah fof hokkam e mberteldi pawɗo mi gacce e mette, e heɓni mi ɗemɗe yimɓe ne ñaama tewam. Demmba miñi ko woyi, mbatu ngu fof woyi. Semmba Ngay wi mi itti dewgal ngal hannde ɗo e jeese mon. So edde ɓiyam timmi, jiɗɗo ƴamde fof yo ar. Mbo Allah waddi mo fof, mi hokka ɗum. Ñande dewgal Billo itta, ñande heen yummum mberkeldi hirndi, yehi to banum gorko. Banndiraaɗo gorko ina jogii ɓiɗɗo, ɓiɗɗo debbo ina wiyee Juumo. O ƴamani mberkeldi hokka dewgal huma. Hono hojom Juumo difta, naati galle gila edda Bello timmaani. Juumo ko cukalel, kono ina ɗeɓa hay faɗɗude Billo. Allah itti Billo e ɓernde mberkeldi haa laaɓi, o watti ɗoon Juumo. Ñande wiya eddu Billo timmi, moƴƴuɓe leydi fof ngari ina ƴama. Gure piltiiɗe ɗe fof nooriti ƴamal ngal. Gayi ina kirse, yimɓe ina ñaama, ñaañɓe ina ngulla, naalankooɓe ina pija, kolli e ñaañooji, buubaaji ina njaabotira e wuro. Ñeeñɓe ina pilti Billo, yontaaɓe ina ñaaƴa. Hono hojom tawi mawɓe laamu ɓe naatti heen. Gooto fof mawɓe yimɓe mum neli toon ina ƴamana ɗum. Nden nelaaɓe ɓe ngari, gooto fof ina deyira esiraaɓe ɓe gooto gooto, ina haala pille e podooje. Kono esiraaɓe ɓe njogii tan ko konngol gootol. Garɗo fof, ɓe mbiyi ɗum, "Yaa to Billo, ko mawɗo, ina anndi nafoore mum. Mbo yiɗi fof, ko on min ndokkata." Kono ɓe ndonki heɓde Billo konngol gootol laaɓtungol, ɓe kooti. Nden nelanooɓe ɓe kooti, gooto fof haalani nelanooɗo ɗum yo anndu wonaa kañum tan ƴamata. Yimɓe laamu ɓe fof ngoni koye ƴamde. Ɓe mbiya, "Sabu min kawri toon e kaari en, ina ngari ƴamande kaari. Min kawri toon e kaari en, ina ngari ƴamande kaari. Min kawri e kaari en, ina ngari ƴamande kaari." Gila ɗo, gooto e maɓɓe fof mooɓi ñeeñɓe, felliri yahande hoore mum. Ko toon ɓe peeñotiri yeeso e yeeso. Gooto fof ina ƴamana hoore mum, ina yiɗi heɓtude Bello e juuɗe woɗɓe ɓe. Ko yiɗi fof wona, so laamu ngu yiɗi riiwa ɗum e golle walla soho ɗum, kono ko ƴamoowo o diwo jontaaɗo. Ko ɗo leydi ndi fof faami ko duñño laamu ngu e wiyde ma dewgal ngal itte, nde wonaa ngam danndude pittaali e reende hoolaare leydi. Hono no yimɓe ɓe paamri kadi, ko hanno haala ka yettinoyeede ñaawirde laamu, ndeke won ko woni caggal mum, ko wonaa tan wonde ɓe moƴƴuɓe leydi. Ndeke ko ƴamal ɓe coomno e pittaali maɓɓe, hay so ɓe tintindiraama. Hono no wuro ngo anndiri kadi, ko eli yettinoyi haala ka to laamu to, rutti kadi duñi ɓe kamɓe mawɓe laamu ɓe fof, yo ɓe ngummo ɓe ƴama Bello Demba. Nden yimɓe laamu ɓe ngari ƴamde, gooto heen fof ina ɗamini ma Bello suɓo ɗum denndidiiɗo nguurndam. Kono ɓe nganndaa tawi won mo Bello mofti e ɓernde mum, laɓɓinani ɗum gilli, tawi on araani tawo. Allah e keewal ƴamooɓe ɓe, gooto e yimɓe laamu ɓe fof ina yiɗi weydude e Bello, kono ɓe ndonki. Ɗum watti mettude ɓe, haa ɓe mbatti hulɓinde suhaaɓe ɓe, mbele ina ngusto e wuro he, ɓe ndaña no ɓe njewtidiri e Bello. Sukaaɓe wuro e naalankooɓe coolooji fof ngoowi e galle o, ɓe mbatti rentoyde e galleeji goɗɗi. Wuro ngo ɓeydi mettinande yimɓe laamu ngu, sabu ko kamɓe ndarino e wiyde alay sago dewgal ngal itte ngam danndude pittaali, reende hoolaare e nder leydi. So tawi ko goonga ko hoolaare ɓe ndeenata, holko duñi ɓe ƴamde? Ɓe ngara kadi ɓe kulɓina suhaaɓe wuro haa ɓe ɓittina ɗumen galleeji mumen. Kono ɗum fof dey e mettude, Bello joganiiɓe kamɓe ƴamooɓe ɓe fof ko mooso wooto. A anndataa heen mbo yiɗi walla mbo yiɗaa. Kanko Bello ombo wondi e ñeeño ina wiyee Kummba Ñeeñel. Kummba ko jooɗɗo jontaaɗo, joom hakkille, mawɗo gannduɗo nguurndam. Tawi hay gooto e ƴamooɓe ɓe waawaa yiyde Bello so wonaa rewto makko. Nden Kummba Ñeeñel yii no yimɓe laamu ɓe ɓittiniri wuro ngo ni, o noddi Bello, o naamndi ɗum mbele won e yimɓe laamu arɓe ƴamde mo ɓe mbo ɓernde mum yani. Billo dejji seeɗa, wi, "Miin dey, mi yiɗaa udditde hunuko am, mi wiya mi yiɗaa neɗɗo. Kono mbiɗa anndi mbo mbaawmi wuurdude. So tawii ko ɓee ɗoo yimɓe laamu arɓe ɗoo ɗaɓɓitde junngo am ɓe fof ko mawɓe, pamaro heen duuɓi fof ko keƴum baaba en." Kummba Ñeeñel taƴi konngol makko, wi, "Ko seeɗa ngannduɗaa e ɓee yimɓe laamu. Ɓe arɓe ɗo, pamaro heen rewɓe fof ɗaɓɓirtu ma ko tataɓel walla nayiɓel mum." Billo wi, "Hay so nii wonaa ɗum fof, aɗa sikki mbiɗa waawi wuurde e ɗii galleeji cohaaɗi, jamma e ñalawma reenooɓe ina ndarii, ɓadiiɗo fof petilaaji pawe e jeesi mum. Naatoowo e jaltoowo fof ko ma naamnde ko yahata. Ɗam nguurndam kay, neɗɗo ñaagaaki Allah wuurde ɗam. Ɓe kay, yo Allah fowtu ɓe men tan, tawa eɗen kisi e bone maɓɓe." Ɓe tinaani tan haa Hammadi naati. Ɓe ngummii, ɓe mabbi e makko Allah e weltaare. Ɓe mbii, "A diw walla a sor?" Hammadi wii, "Miɗen, mi diwaani, mi soraani, ko jooni njettiimi. Puccam nan darii galle e njaari kam, suwaa hay haɓɓireede, Allah e no mbaawmi yewnude on, mi waawaa jooɗaade hay lejjande wootere so wonaa mi yi'i on. Kadi mi yettinana on salminaandu Gelaajo Demmba. Mbo salmina on, omo ndaara jam on. O wii yo on mbaɗan mo ndesaari ɗo e balɗe tati ko garoowo." Kummba wii, "Minen kay, tawi min ɗamtindii mon lebbi poɗɗi nii, on ngarataa, on nelataa ko mbiron min no ngonirɗon toon." Hammadi wii, "Min njiɗiino arde gila ko ɓooyi, kono ɗii lebbi ɗiɗi fof ko e tampere min ngonnoo. Ñande min nani eddo Billo timmi, Gelaajo haalani bammum wonde ina yiɗi ƴamde Billo, kono bammakko sali. Bammakko wii o yiɗaa ɓii Samba Ngay seere debbo e nder ɗiɗo jibduuji. Kanko bammum Gelaajo o, o ummo o moƴƴitina enɗam maɓɓe. Jooni Gelaajo ummo, omo ƴamira ɓe on debbo. Gelaajo jooɗii balɗe, ñaamaani ina geddi, haa Samba Ngay nani wonde Demmba Ngeeme ko kersuɗo woppude Gelaajo ara ƴamde ceer seero mberkeldi. Samba Ngay neli e Demmba Ngeeme yo woppu Gelaajo ara. So tawii Billo ina yiɗi mo tan, ɓe ndokkat. Ko ɗo Demmba Ngeeme fuɗɗi jaɓde min ngara. Ko ɗum ɗo leltinno min arde gila ndeen." Kummba wii, "Tawi fiyaaku mon humpii min no feewi, hamin ɗamtindii garal mon. Kono aan kay aɗa waawno arde." Hammadi lesɗini daande wayno ciftorɗo nii, o wii, "Mberkeldi ina e galle he." Kummba wii, "Mberkeldi e joomaajo mum kirndii ɗo hanki njehi njillu. Ko toon ɓe ndabbata. Sabu kaaw makko neli ɗo wonde ina jinni yo ar o walla ɗum e golle." Hammadi foofiri doole, wii, "Wuro ko woni ko Allah moƴƴi. Jooni dey wuro ngo weli. Kulnoomi ko woto Gelaajo ardu ɗo, o ummitina hare nde, walla o wiya ombo haɗa ɗum naatde galle o. Billo yo suusa, sibu hannde alaa ko woni hakkunde amen, so wonaa ko banam gorko. So ɗum ɓenni, hannde gite mberkeldi e ɓernde mum e hakkille mum fof ngoni koye juumo. Kala mo ndaaraani juumo, o yeccittaako ɗum, woto fiyaaku makko soklini." Billo heɓɓiti wii, "Mbaara doyi hoddu ma." Hammadi, "Fof ari, hoddu e ñaañori e buuba e baylol e moolo, fof mi addori." Kummba wii, "Holnde mbaɗanta min hiirde?" Hammadi wii, "Jooni kay mi ari, ko mi koɗo mon, naalanke mon. Nde njiɗɗon e no njiɗirɗon fof. Oɗon nganndi kay, mi dejjirta nii tan. Alay sago mi waɗan on hiirde, mi holla naalankooɓe arɓe nuurtaade ƴamal ɓe wonde alaa ko ɓe mbaawi." Billo ndaari Kummba, wii, "Goram, mataw dey ko hulde yimɓe laamu ɓe haɗi naalankooɓe ɓe waɗde kiirɗeeli." Kummba wii, "Tawde ɓe ngonaa worɓe kay ɓe kulat." Hammadi wii, "On ciftinii kam. Yimɓe laamu ɓe ne, ko addi ɗumen wuro he?" Kummba jali, wii, "Ɓe mbii ko eɓe ƴama dewo mon, tawde on kuli arde ƴamde." Hammadi wii, "Min dey mbiɗa sekani ɓe yimɓe laamu cekangol ko Allah tan anndi ɗo tolni am." Kummba wii, "Minen ɓuri sekande ɓe, sibu hamɓe ɓe ɓittina wuro ngo haa ɓurti. Kono oɗo bone fof dey ko Eli fayi min ɗum. Gila nde ngarɗon ɗo aan e Gelaajo haa Mbirkeldi waɗi ko waɗi ko, ele tiggi haala ka haa tiiɗi, nawni laamu ngu. O jiiɓi toon wuro ngo fof haa boni. Yimɓe galle o fof noddaa to laamu to, no nganndirɗaa ni, haa Gelaajo e bammum noddaa toon. Laamu ngu dari tan, ma dewgal ngal itte naange hoore, aduna fof ina ndaara. Eli rutti kadi duñi ɓe, kamɓe yimɓe laamu ɓe fof, yo ɓe ngar, ɓe ƴama Billo. O fodani gooto e maɓɓe fof ma wallu ɗum haa resa Billo. Ko nde ɓe ngari ɗo, ɓe nganndi ko ɓe felɓondiraaɓe, sabu gooto e maɓɓe fof sikkatnoo kañum tan ƴamata. Ko ɗo ɓe nganndi darnde Eli. Caggal nde o mooɓi jawdi e juuɗe maɓɓe, o arti o yiɗaa haala keewka, kono jiɗɗo yiyata. Gila ndeen, eɓe ɗo ɓafa. Gooto heen fof ene wiya ma heɓta Billo e juuɗe woɗɓe ɓe. Ko sakkiti ko, min nani kadi o yehi to laamorgo to, o jumi ɓe, kamɓe ɓe o duñño e ƴamal ɓe fof, wonde ɓe keɓti ga debbo janano. Ɓe pirti dewgal mum naange hoore, yimɓe fof ina ndaara. Ɓe ndutti kadi eɓe pooɗondira debbo o, haa laamu ngu waɗi dariiɗo, ari nodditi ɓe kamɓe fof. Kono jooni kam ko ɓoodde yolti heɗelde, sibu nelanooɗo e hoore mum nde yi Billo tan ko battuɗo e ƴamal. Kamɓe fof eɓe ni ɗo njowtiri. Ko ɓe saliiɓe yahde, sabu gooto heen fof sikkata so ko ruŋtiima tan, goɗɗo o humante. Te alaa heen jogorɗo heɓde. Jooni heddaaki so wonaa laamɗo leydi o waɗa e maɓɓe kuugal mum. Eɓe ɗo nguuri e hakkunde jeyɗe ɗiɗi, hulde tikkere laamɗo leydi o e ɗaminaade debbo mo ɓe njogoraani heɓde. Eli noon nani ɗo e wuro he. Juulde jamaa daɗataa mo, jeewte mawɓe e kiirɗeeli sukaaɓe daɗataa ɗum. Hannde wuro ngo fof ina mettinana ɓe, ina mettinani ɓe kamɓe e Eli fof haa ɓurti. Kummba loowi Hammadi tan haa ɓernde mum heewi. Hammadi wi ɓe yimɓe laamu, alay sago mi hoyna ɓe, mi yenna ɓe haa ɓe taƴa. Kummba wi, nde ndey ma dañ baraaji. Sa yenni Eli, ma wuro ngo fof welto. Hammadi wi mi felliti waɗde hiirde, ɗum ne ko kikiiɗe ɓaawo janngo. Ko ɓe njiɗi fof yo ɓe mbaɗam, kono mi yennan ɓe. Kummba wi sa felliti waɗde hiirde tan, ma mi haalan Barka. So en ndokkiima ko soodi goro tan, nde hiirata tawata ko gure ɗe fof nani. Hammadi wi mbimi mi felliti ko kikiiɗe ɓaawo janngo mbaɗanmi hiirde. Kummba neli neɗɗo noddani ɗum Barka ari. Ɓe ndokki ɗum ko soodi goro. Ɓe mbi yo haalan yimɓe ɓe wonde ndikkiri joom moolo ari ɗo ina jogori waɗde hiirde kikiiɗe ɓaawo janngo. Jiɗɗo weltaade fof yo ar ñande heen. On kikiiɗe tan, Barka ƴefti buuba mum, soori wuro ina yeyna. Kenkeke, kenkeke. Hammadi ndikkiri joom moolo, jaɓɗo ko mooriiɓe kaali, caliiɗo ko moodiiɓe kaali. Kenkeke, kenkeke. Jolɗo bammum buuba, bammum mbumbaay, bammum amooɓe e liitooɓe, bammum hoɗooɓe e ñaañooɓe. Kenkeke, kenkeke. Ne jogori waɗande en hiirde kikiiɗe ɓaawo janngo, jiɗɗo gaaci belɗo yo ar, jiɗɗo haala mbelko yo ar. Kenke, kenke, kek. Rewɓe ndefte kiraaɗe mon law, kawroyen to diŋiral to, kawroyen to diŋiral wuro, hiirde nde ko ɓaawo janngo. Kenkeke, ken, kenkeke, kenkek. Hammadi ina nana Barka ina fiya buuba mum, ina yiilo e wuro, ina yeyna ɗiɗo konnguɗi belɗi. Sukaaɓe ina ndewi mum. Ɗo Barka sawndi fof, yimɓe mooɓotira, ina ngama weltaare e nde ɗo hiirde jogornde waɗde. Ɗum weltini Hammadi haa ɓurti no ɗum foti mawnude e makko. O wi nde hiirde noon, nde natti gaaƴaade, alay sago mi fewritinoo nde gila jooni. O yehi to Billo, o wi mboɗo yiɗi ndaala. Yummum Billo addani mo taggere leppi, yo ittu heen kala ko yiɗi. O itti heen ndaala e wutte paaɗɗo mo juuɗe jaajɗe. Hono hojom tawi meselle ndenndinaama, ɓorollaaji karlaama, ñootooɓe turi e mabba, kutti ba, cinki ba, mbaɗi heen bukki juutɗi mawɗi haa ndaasi e leydi. Wutte o hetta, sinka haa yooɗi. Hammadi waɗi kufune juutɗo, o waɗi heen. Ñande o waɗata hiirde nde, gure ɗe fof ngari nootiti. Nden hiiri, ɓe njii no yimɓe ɓe poti heewde. Ciilal Samba wi Hammadi, waɗir hiirde ma nde Buuba, mbele ine yaada e daande ma nde, tawde Allah ine hokku ma daande toownde, welnde, sabu hoddu walla ñaañooru waawaa nannude yimɓe fotɓe ni heewde. Nde naange mutata, tawi yimɓe ɓe nanngoyi jonɗe mumen to dingiral to hiirde nde waɗata to. Ndeen kiraaɗe ndeftaama, Hammadi ɓoorni ndaala mum e wutte mum e kufune mum juutɗo. O ŋati jardugal makko, o ɓetti Buuba makko. Ndikiri ine yaɓɓa, ina daɗɗita. Yimɓe ine caata ɗum kelle haa o yetti e dental he, kanko e sere makko. Ɓe ngoppanaa laawol, ɓe naati. O salmini yimɓe ɓe, o jooɗi. Sukaaɓe ina ngama haa ɓooyi, Ciilal Samba bati Hammadi, wi fuɗɗo hankadi jenngi. Hammadi ummii, salmini yimɓe ɓe laawol ɗimmol. Ɓe poɓɓi haa juuti, o ƴetti Buuba makko, honki haa weli. O fuɗɗi amde, o addi ngamri ndi ɓe meeɗaani yiide. Ko kanko tan fuɗɗi ndi hoore makko. Ɓe mbelti heen haa ɓurti. Ndeen juuti, o yimi Billo. O wi, "Taare ma Billo Booli, aan wiyetee kaŋŋe rewɓe, jontaaɗo mo jolɓe ñembi. Taare nde laysi lannde, seede Allah hono ma weeɓaani, mbaadi njumbiniide hakkille, yiɗaa ñoore anndaa ceerndeeɓe. Fini e jawdi mawni e yonteede, ko jeyɗo binndi yeɗ ma timmoode, moƴƴo yumma taanum waliyaaɓe, yo Allah dannde gite yimɓe, nguura malaaɗo haa kuufa njaatiraaɓe." Caggal nde o yimi Billo Demmba, o yimi Kummba Ñeeñel, o yimi wuro ngo e moƴƴuɓe mum jimɗi belɗi. Ñeeñɓe ina ngulla tan, ina njetta, ina kuljina. Hammadi darti, foofti, ƴetti jardugal mum, woni e jaawinde haa ɗomɗiti. Yimɓe ɓe fof ina mbelti e nde ɗo hiirde haa ɓurti. Hammadi fuɗɗiti kadi wulli, wi, "Bonɓe njalte wuro Aali Joomo, ngoo ɗo wuro bonɓe potaani hay rewde maggo saka waalde ɗo hay jamma gooto. A remataa, a julataa ko a wonaa ceerno, a wonaa naalanke, a wonaa bileejo. Holko mbaɗataa ɗo? A wonaa neɗɗo laamu, wuro ɗaɓɓaani ma. Ndokkee kam ƴulɓe mi ƴakka, so mbiɗa inna innde makko, ma mi ƴakka ƴulɓe haa hunuko am ko ɓowla kurum, nde mi fuɗɗoo innude innde makko." O ƴakki ƴulɓe, o wokkiti. Yimɓe ɓe ina njala. O wi, "Mi haaytii innude innde makko nde, sibu inde luuɓa dus dus. Mbiɗa nefa nde innde, kono jooni nganndon mo." Hammadi honki Buuba mum haa weli, o ƴeesi sowru Buuba ndu dow. O wi, "Joom bone nani soomi e yimɓe, ina haala, ina bata kala joom lonngere. Omo yiɗi laamu e yonteede, kono ganndal woodaani. Kuywel remataa, julataako, kala golle o sohlaani. Goro omo ƴakka, omo simmo, hay dolo omo yara. Kono hannde o simmaaki, goro ko timmaani. Ɗo ñamle woodaani, ɗo rewete heewi limotaako. O luy luyta nder luuma, o faata to binndirɗi. O ɓenna to ñaawirdu, o seetto ko yiyaani nanaani. O anndaa hay hoɓɓe, o anndaa hay haɓɓe, saka tooñde e tooñaaɗo. Batu fof omo yaka hay so noddaaka. Kala kaalɗo o foɓɓa, o wulla. Kala poolɗo o bara, omo manta. Jiiɓde fof omo heen jiiɓa. Joom juuri ko sehil jaadiiɗo, polis dadiiɗo ko sehil ɓadiiɗo, polis cuuɗiiɗo ko sehil cuuɗodiiɗo, koɗo subaka ko sehil hade naange hoore. Woy hewel daña taƴo waasa banndino, ko hono ɓe mbonni leydi. Eɓe ngujja, ɓe pena, ɓe kaalda. Eɓe ngujja, eɓe pena, ɓe kaalata ko ɓe nganndi. So ɓe njiɗiima, ɓe pawma waliyaagu, so ɓe ngañiima, ɓe pawma cukuñaagu, ɓe tafa maalde, ɓe pawa e dow hoore mbo tinaani. So galo jumaama, tefooɓe ndadoo, hay jumnooɓe ina ngulla, woy so baasɗo jumaama, juuɗe ɗe cohee, koyɗe ɗe tonngee, heddoo mbo soggee, hay henndu haandaani. Moƴƴo o sokaama, bonɗo o woppaama, dammuɗe nuunɗal cokaama, ɗe jamfa ɗe coktaama, awaase nana ñaaƴe. Nden Hammadi yenni Eli, haali ɗum ko boni, jaŋti ɗum najoore. O huccitani yimɓe laamu arɓe ƴamde ɓe, o yinni ɓe haa o tampi. Jikku bonɗo fof o fawi ɓe. O ɓoori ɓe neddaagu haa laaɓi. O fuɗɗiri yennude ɓe, o wi'i, Paandiriimi ɗo ko bonɓe ɓe, wonaa moƴƴuɓe ɓe. Kono nde min nannoo innde politik, min pali jale e jammbe, min nguuri mettundi, kono min ɓooyi suuraade. Ngoppee politik sabu on mbonnat. Politik maɓɓe ko ngesa ba Allah hulaaka, cehilaagal alaa, enɗam reenaaka, ko ɓe reerduɓe ɓe njonotaake, ɓe sunugaaku jaali, yiɗooɓe cuuɗa, añooɓe puunta, warooɓe cuuɗoo, ngulloo njaha janayse, woyooɓe ɗo jalnii, jalooɓe ɗo woynii, ɓe nganndaa yurmaande. Ɓoorniiɓe koltu njejjiti neɗɗaagu, haalooɓe moosa ndungtoo mbaɗa moojeere, fiyooɓe ngoya, tooñooɓe ngullitoo, wuurɓe e ƴiiƴam eeltiniiɓe rewɓe, njala bone pobbi conngooji barooɗe, dagnuɓe kaɗaandi gooŋɗinɓe jamfa, tafooɓe maalde ceettoo ko njiyaani nanaani, haalooɓe ko mbaɗataa, waɗooɓe ko kaalataa, haalooɓe ngoonda, fodooɓe mbakkoo, luunndoo ɗo haanaani. Duumiiɓe penaale, wuurɓe doole janane, suuɗooɓe goonga, yeeynooɓe penaale, diiniiɓe laamu, siiɓotooɓe waasɓe, hoyɓe beeli, honiiɓe winndere, warooɓe yiɗɓe, sehlinooɓe añɓe, haɗooɓe joom hakke ndokka mbo haandaani, ɗawooɓe yannge njeɗa e sadak, tagooɓe jiiɓdu, seerndooɓe funeeɓe, nodditiiɓe kisal, wuyɓe ñaawoore, nuunɗuɓe meereeɓe ɓe meere halki, newiiɓe haala, mettuɓe baɗe, fodooɓe teemedere ciina gootel, sehil yimɓe fof wonaa sehil hay gooto, ndeentoɗee ɓe julotooɓe haala, somotooɓe peeje, a anndataa ko ɓe njiɗi, ɓe ngoppataa ma e ko njiɗɗaa, a nanataa ko mettu ma, a heɓataa ko naf ma, sa yennii ɓe ɓe njala, sa haalii goonga ɓe mettina. Ɗaminiiɗo ko sehil, ɗamtindiiɗo ko gaño, hunuko bonni mboddi, jamfa bonni politik, ɓe lelni laabi, ɓe ndewi e lappi, mbedda fof e jaɓɓal, neɗɗo fof e yeeso. So ɓe njiɗii ɓe uurnotira, so ɓe ngondii ɓe ɗuurnotira, so eɓe ceerta ɓe njunngino, so ɓe coklii ɓe cujja, so ɓe cooyii ɓe canndulina. Ɓe jikkuuji doombi ŋatooɓe ina ngutta, so ɓe pooɗotirii poolɗo ko gorko, poolaaɗo ko puyɗo. Yimɓe ɓe mbeltii, ngulli, luuhi, poɓɓi, ina mbeddoo gude e kufunaaji. Ɓe mbeltii haa ɓurti. Ɗo Hammadi felliti yennude ɓe kamɓe laamu ɓe e inɗe maɓɓe, ko yiɗi fof wona. Ko ɗo o fotnoo fusirde hiirde nde, kono o ɓeydi o wi: "Min njiɗaa laamu koli, min ngonaa cefel bey, sardi bey rona laamu, so ardiima ne nunɗata. Min njiɗaa laamu gundo, woto ardo taƴa nguurndam, woto sawndu njala reedam, reeno woto yaɓɓu laasam. Min njiɗaa laamu gundo, min njiɗaa laamu koli, malal mon mbo mbaletaake. Gite no naatɗo e nder jeynge, piiɗo yummum soki baammum huɗa kuddi jinnaaɗo. Ngorba dari a dattaaki, tawneteeɗo ina hirndoo, lewru maayi yoɓetaake, mbiyee bonɗo yo tuub. So jaaƴe dawii woto jaaƴo, waɗa laamu janngaani, ɗawa jiiɗe kam e nanɗe, raaɓi yimɓe ñabbuuli, donɗe joote tawi joote, ñaawiroowo njeenaaje, bonni dewle, taƴi enɗam. Rona laamu janngaani, ardorii ko haa bonna, mbiyee ñawɗo yo safro, ngara mbiyee ina ƴama billo, Allah haɗi on debbo." Ko ɗo Hammadi joofniri hiirde mum. Nden Hammadi yenni laamu ngu e nder hiirde nde, Allah eno jennongol, Allah e jennongol ɓurtude. Mawɓe wuro ɓe koye mumen kuli woto laamu ngu nanngude ɗumen, sabu jennongol alaa ko haali nanngude Hammadi. Ɗum ko huunde fellitaande. Nden hiirde nde fosi yoga e yimɓe kaalani Hammadi wonde so yaltaani nokku o ko yaawi, laamu ngu nanngan mo, sabu woni yimɓe laamu ɓe arɓe hiirde nde naniri jennongol noppi mumen. Te jennongol mettiiɓe goonga e goonga. Ko ɗo kulol ɗeɓi warde Hammadi. Ɗoon e nder jammaagu ngu o felliti dogde, o yalta diiwaan ɗeen gure fof, gila laamu ngu nanngaani mo. Kulol ngol yejjitini mbo waynaade Billo Booli. O yejjiti hay moolo makko, Hay mboolo makko mbo lolliri, añcini mbo naalankaagu e kala ko takki e mum. Ndekiri woƴa danndude fittaandu mum. Nde gertooɗe ndillata wenndoogo, tawi ombo darii e laawol, o ferani gure goɗɗe. Mbo felliti e ɓernde makko woppude kala ko wiyetee naalankaagu. O wonta yimde neɗɗo saka yennude ɗum, alaa ko haali yennude.